En puɗɗoriima innde Geno, joom yurmeende huuɓtidinnde winndere, tawi kadi ko joom yurmeende heewnde heeraniinde juulɓe to laakara. Yo nannu en heen. Hannde ko naasaande, woni alkamiisa, 24 lewru bowte, woni 12 ɓiiru, hitaande 2020. En ngartii e yeewtere men wiyeteende Nalla, walla mbiyen laamɗo biyeteeɗo Nalla. Tawi koye deftere musidɗo meɗen Ceerno Yaya Sarr mo Agnam. Tawi ko ɗo e haalirde Agnam, ɓamte pulaagu Agnam yeroyaade. Ena to karallaagal to Abbas Malal Abbas, ene wallondira e Aissata Diallo, debbo ngenndi mo Lekki Seydu Gorgol e Balle e Walante. Ene huufi haalirde nde gorko mo Ndulumaaji Dembe Funeeɓe, laamtooro to Labbul Toksel. En ngartii e yeewtere meɗen. Hade meɗen naatde e yeewtere he, Salli Bokar Jubbol wiyatno aduna ko dem welnde, dem mettere. Kanko ne, yurmeende Geno yo won e makko. Sikke alaa, en nduwaniima giɗo men Hawwa Sharif, toon to Ndulumaaji Dembe, mo ngannduɗaa ko giɗo haa woni goonga. Yurmeende Geno yo won e makko, kanko e maayɓe juulɓe. En calminii ɗoon kadi Huley, mo ngannduɗaa ko gilli donaaɗi. En nduwaniima mo kanko ne, yo Geno rokku mo no muñira. Ko noon ne nduwaniɗen banndiraaɓe men toon to Ciloñ, Mouhamadou Nouroudine Ly, haa toon to Mbooloyel, e dottugol bani meɗen debbo Mariam Kane mo Mbooloyel. Yo Geno ɓuuɓnu ƴiye makko, kanko e maayɓe juulɓe. En nduwaniima denndaangal yaaraaɓe. Aduna de ko nii tan woni. Nii tan woori ko jalna woyna. Aduna ñeemtotooɗo mo keɓtotooɗo woodaani, jalnoowo woyda mo jaadiiɗo fadaani. Kono ko noon woni aduna. En nduwaniima ɓe kamɓe fof e kuuɓal. Sikke alaa, ɓe mbayino no mbaaɗen ni, enen ne ma en mbaano ɓe mbayni. Yo Geno ndeenu ɗum. Kono tan goram, en ndende maɓɓe sunaare, tawnoo ko noon tan woni aduna. So en ngartii e yeewtere meɗen nde ngannduɗaa ko oɗo laamɗo biyeteeɗo Nalla e deftere men wiyeteende Ngaska Jamma. Tawi kadi ene winndi ɗum musidɗo meɗen Yaya Sarr, en calminii mo, eɗen nganndi ma o hettu yeewtere nde, sabu jokkondiral waɗi hakkunde meɗen. E o holli heen weltaare mawnde no feewi ngam deftere nde. E en koofnii mo teddude haa toon to laamorgo ngenndi Senegaal. En ngariino heen ɗo ngannduɗaa hoore maaɗa ɗo Nalla majjira heen no Nalla Toksel. En ngariino heen en ngariino heen ɗo ngannduɗaa hoore maaɗa, ɗo wiyetee heen kanko Nalla, omo hecci Mammel, ɗo mbattindirɗen, ɗo ngottirɗen yeewtere nde, caggal no ngarɗen ɗo, ɗo ngannduɗaa hoore maaɗa ko saabi kala mo ɓe ngujji kamɓe wuro ngo ɗon, ɗo ɓe njaano, haa ɓinngel ngel ɗo henna ɓoccitiiɓe, woni yaanooɓe waroyde ɓinngel ngel. Kono noon, ɓe njogii njurum, ɓe nawi ɓinngel ngel haa e nokku wooto, haa wuro wooto, eɓe nganndi ngoon wuro, kala ɓinngel naatngel ɗoon walla kala ko ɓeen ngujji, nguyka ka fandat. En ngariino heen haa ɗoon. Eɗen nganndi kala ko ɓeen ngujji, nguyka ka fandat. Eeyi. Nde suka o seerti e ngannduɗaa e paawngal muuɗum, eɓe njogii ko ɓe njarnata joomum. So ɓe njarnii ɗum tan, so ɓe njarnii ɗum tan, paawngal, so seerti e paawngal he, haydara anndataa. Eeyi, ko ndeen noon, o Kanko cukalel ngel, caggal nde ɓe njarni ngel ɗum ɗoon, o nawi ngel to leydi ngannduɗaa hoore maaɗa Saada, Saada, maam mum Nalla. O nawi ngel to leydi ngannduɗaa hoore maaɗa, kanko coodnooɗo ngel o, o nawi ngel to leydi Saada, maam mum Nalla. O nawi ngel to leydi Saada, maam mum Nalla, soodi suka o, totti ɗum ngannduɗaa hoore ma taaniragel mum, woni Saada, naamnii mo no wiyetee, ngel wi, "Mi anndaa ni." Saada inniri ngel Mammel, oon ko maccuɗo maɓɓe wonnoo, maccuɗo baam makko wonnoo. Nalla ene ngannduɗaa hecci Mammel seeɗa, kono heewaani. Ko ɗoon ɗaccirnoɗen nde yeewtere. Jooni noon, njokken haa jooni, naaten, ƴeewen ngannduɗaa hoore maaɗa, holto ɗum wattindoytoo. Eɗen nganndi mbiɗen Nalla ene hecci Mammel kono heewaani. Ɗo Mammel woni e suudu ɗo tan, ene hatti ko heewi e ngonka mum. Kanko Mammel, caggal nde o yeeya ɗo woni e suudu ɗo tan, omo hatti ko heewi e ngonka makko. Eey. Kono won ko hesɗi kadi e ko o joginoo ko, e ko o jogori wuuroyde caggal ngannduɗaa hoore maaɗa, nde Nalla wii mo o foti ko arde, o waɗɗo ngaari. Eey, nde Nalla wii mo o foti ko arde, o waɗɗo ngaari ndi, kañum waɗɗo poora. Kaan haala ene betti mo no feewi, kanko ngannduɗaa hoore maaɗa Mammel. Gila ndeen ko miijooji tan o wonnoo. O wonnoo tan kanko Mammel o koye miijooji. Gila oɗo laamɗo wii mo yo ar waɗɗo tan mbabba muɗum ba, mbabba makko ba kañum waɗɗo e ngaari ndi. E kanko waɗɗo e ngaari ndi, te ɗum meeɗaani waɗde. Gila ndeen tan laamɗo o kañum kam, ngannduɗaa Mammel kam ko kañum koko faawi. Eey. Kono tan miijo ngo wayliima. Goɗɗum jolti e ɓernde makko. O dimmbini hoore, o dimmbini koyɗe, poora ñekki, heettoyi yeeso. O haali daande dow, o wi, "Koko weli laamɗo fof foti waɗeede. Kono tan ɗaccidam e pooram. Ɗaccidam e pooram." Koko weli laamɗo foti waɗeede, kono ɗaccidam e poora. Oon sahaa tawi ñalngu ngu woɗɗoyi. Mammel arditi no woowirnoo ni. Nalla ɗo heetti caggal ɗo, ene weltanii Mammel, ene ɗooftorii ɗum ni. Laamɗo o ene miijoo, so mi tawtoyii Nalla tokosel wuro, ma mi addu ɗum haa e junngo Mammel, mi wiya mo, mi waɗii ɓinngelam ngel e juuɗe maaɗa. Ɗum ko laamɗo o woni, no wiyatnoo, Nalla woni e miijaade ɗum. Korsa kaa ɗo ene mawni e Mammel. Njeeɓoor mo ƴeewata, njeeɓoor mo yeeɓata Mammel o usti mette makko e fayre nde wontunoo nde, kanko Nalla, caggal nde ɓinngel makko ngel majji. Njeeɓoor mo yeeɓata Mammel o noon usti, nganndanɗaa hoore maaɗa, fayre nde no feewi. Eey, usti fayre nde no feewi. Eɗen ñaagii tawi noddoowo en o tawi koye haalirde he woni, yo muñan en haa ngasnen ko yeewtere ngonɗen. So wonaa ɗum tan, waɗat ko telɓini en e ko njahanɗen ko. En ñaagiima mo yaafuya tan. Eey. Mbiɗen ɗum ene ustani kanko laamɗo o henna mette e miijooji. Ene ustani mo no feewi. Eey. Ɓe ñalli yaade, ɓe keeri yaade, alaa mo ɓe, alaa ngannduɗaa hoore maaɗa mo ɓe potti hay gooto. Kanko laamɗo o, e Mammel. Ɓe kiiri yaade, ɓe mbaali yaade, alaa mo ɓe potti, hay gooto. Eey. Hay gooto ɓe pottaani. Eɓe njeewta e oon jamma, daaɗe les no suuɗotooɓe ni. Leelewal 16 ene ummoo. Eɓe njettoo e wuro ngannduɗaa Hammat Deede en. Mammel wii, en kaɓɓittuɗo, mbaalen walla en mbaaltoytu wuro Hammat Deede en. O woni e naamndaade ɗum. Nalla jaabii e newuya, wii mo, ko haɗi en ñallinde ko haɗata en kadi wallinde. Ko haɗi en ñallinde ko, ko ɗum haɗata en wallinde. Ɓe ngoomi wuro ngo, ɓe keetti ngo bannge rewo. Ɓe ngoomi wuro ngo, ɓe keetti ngo bannge rewo. Ɓe njawti, ndoogu ene fooyna. Ɓe njetti galle mo ngannduɗaa, ɓe njetti galle Nalla en. Tawi ɓe mbaɗi jammaaji ɗiɗi e laawol, caggal majjere Nalla Tokosel. Nde ɓe naati galle o, reenooɓe payi e maɓɓe, haa heen gooto jagge caanol ngaari, jagge caanol ngaari laamɗo o. Udditani laamɗo o damal galle ngal, damal hoɗorde mum, udditani ɗum. Nalla jippi, ɓanndu ene maayi, ene ɗaasni, fayi nder suudu mum. Keccel woni njabel, ummii fayi e makko, weeɗi mo junngo, wii, "Holto ɓinngel am woni?" Nalla wii, "Ene gasa ko Mammel ɓuri mi laaɓeede." Ɗoon e subaka, ɗoon e subaka he, Mammel renndini wonɓe e galle ɓe fof, gila e reenooɓe haa e gollooɓe wonɓe e galle he. Fof Mammel renndini ngam haalande ɓe no Nalla Tokosel yaari. Ɓe ngoni, ngannduɗaa hoore ma, e daɗɗude peeje no ɓe njiiloroyi, ngannduɗaa, suka o. Buubu wii, "Mbele Demmba Ñalel ƴeewaano laawol ngol ko adii nde oɗon njaha?" Demmba Ñalel noon ko bileejo maɓɓe mo ngannduɗaa kala nde ɓe njahatnoo, ko kañum ngannduɗaa waɗata ƴeewngal ko adii nde ɓe njalta galle o. Ngol ɗo laawol noon, o wiino omo waɗa ƴeewngal, Nalla wii mo jaraani, sali, yo ɓe njaha tan. Nalla wii, "Ene gasa ko Mammel ɓuri mi laaɓeede, ngannduɗaa hoore maaɗa, ɗoon." Eey. Jooni noon, caggal nde o naamndi, nde Buubu wii, mbele ngannduɗaa, mbele Demmba Ñalel waɗaano ƴeewngal hade ko adii nde oɗon njaha. Mammel ndaari suka gorko o ko juuti, wii mo, "Ko waawi wonde heen fof, ko njiilaw tan heddi. To ɓe ngoni e addude peeje ɗo tan, haa Njabel wulli, hiiwtiri noon daande dow. Njabel noon woni yummum Nalla Tokosel. Hiiwtiri noon daande dow tan, wii, "Feeram boni, ɓinngel am maayi. Ɓinngel am maayi e ladde. Maayoyi e ladde." Mammel yii, Mammel wii mo, "Njabel, artir hakkille ma o. Artir hakkille ma o." Mammel fecci worɓe ɓe e goomuuji ngam yahde to galleeji e saraaji wuro ngo, ngam ɓe ƴeewa so tawii alaa ɗo, alaa kawruɗo e maggel, kanngel cukalel ngel, nawa ngel toon. Eey. Suuraare ko galleeji joyi waɗi. Ɗi ngoni ko e leydi, ɗi ngoni ko e leydi he. Naweteere e majji tan ko ngannduɗaa majjere. Ɗiɗon galleeji nawetee e majji tan ko majjere. Ko nde waawi wonde fof noon, ko toon tan nawetee. Kala ko majji, ko e ɗiɗon galleeji nawetee. So neɗɗo, wallata jawdi. Ene jeyaa e sarɗiyeeji leydi ndi. Ɗum ene jeyaa e sarɗiyeeji leydi ndi. Kala ko majji ko ɗoon tan mooftetee. Kala koccuɗo ko majji yo naw to galle suuraare ɓurɗo ngannduɗaa ɓadaade ɗum. Ɗiin galleeji noon won ngannduɗaa hoore maaɗa waɗaaɓe toon tan ngam toppitaade ko addetee toon ko. Kala ko addaa toon e suuraare, ko laamɗo o jogii heen, jogii geɗe mum fof, gila e ñaamdu mum, yardu mum, safaara mum, e ko nanndi heen. Kono kala kadi ko woni ɗoon duuɓi 3, joomum yiytaani, walla so tawii ko jawdi, joomum yiytaani, ɗum hankadi ne wonti, yalti ñaamde, wonti ngannduɗaa e jeyi laamɗo o. Ndeen noon, kono Nalla yiɗiri nii tan waɗirta ɗum. Ena heen o adda to galle makko to, walla o totta gooto e hilifaaɓe diiwanuuji ɓe kuutoroo ɗum. So tawii kadi ko majjere nde ko neɗɗo, oon so tawii duuɓi 3, so duuɓi 3 ɗi timmii tan, yiytaaka ko maccuɗo waɗtete. Oon kam hankadi wontii maccuɗo. Kala nde koreeji mum njiitoyi ɗum caggal ɗum ɗoon, caggal duuɓi 3 ɗi, ma cootta ɗum, ma cootta neɗɗo mumen nde nawa. Kikiiɗe kiirɗo, buubu en ngarti ene ngaddori ngaari ndi. Kikiiɗe kiirɗo, buubu en ngarti ene ngaddori ngaari ndi. Keccel, oon noon wiyetee ko Njabel, ko Nalla noddirta mo Keccel. Woni Njabel yii tan, yii ngaari ndi tan, dogi, fayi e maɓɓe. Haayo ɓinngel am, haayo ɓinngel am. Nalla giddi, woni ngannduɗaa hoore maaɗa e waɗde tongo longoƴel ɗo jooɗinoo ɗo, haa fotti e buubu en. Wii ɓe, holto laamɗo o woni? Holto ɓinngel am woni? Buubu wii, heddiiɓe ɓe ɓenni, sibu ko ngaari ndi tan yiita. To diiwaan Hammat Deede en to, ko toon ngaari ndi yiita. Kamɓe fof, nde ɓe ngarti nde, ɓe njiyaani. Ko ndeen ngannduɗaa Nalla felliti noon wiyde yo ɓe noddoy Demmba Ñalel. Demmba Ñalel woni bileejo maɓɓe, mo ɓe ɓuri hoolaade o. Mammel wii, yo bawɗi maaje piye, yo ɗiin njaltuɗi piye. Jeeyngal ngannduɗaa hoore maaɗa mawngal waɗee, yimɓe kawroya dillere. Mbele so tawii yimɓe ɓe kooti, njiilaw ngu ene ngannduɗaa huuɓtidina leydi ndi kala. Nalla wii, alaa, Demmba tan ene yona. Demmba noon, Nalla no hooli Demmba Ñalel no feewi, bileejo o. Demmba tan ene yona. Eeyi. Buubu addoyi poora, fawi heen ngannduɗaa jappeere. Mammel diwi waɗɗii ngam noddoyde Demmba Ñalel. Kala nde Mammel ummii noon, ko Buubu addoyto ɗum, ko Buubu addoyto ɗum e poora he. Kala nde Buubu immi, kala nde Mammel immi, ko Buubu adoytoo ɗum e poora he. Kono o meeɗaani waɗɗaade e maɓɓe. Sibu e aadi leydi ndi, kala mo njiiɗaa ene wondi, ngannduɗaa hoore ma, ene waɗɗii mbabba, naamndal alaa. Oon ko maccuɗo jaggira. Kala baɗɗiiɗo tan e mbabba e leydi he, ɗum kam jaraani naamndaade, o ko maccuɗo tan jaggira. Eeyi, ɗum waɗi kanko o meeɗaa waɗɗaade e mbabba he. Ɗum ko e njuɓɓudi ngannduɗaa leydi ndi jeyaa. Ko hono noon kadi, kala kilifa ko puccu woni daaba mum. Woɗɓe ɓe ngona maccuɓe ɓe, woɗɓe ɓe ngona maccuɓe, kono woɗɓe ɓe ngona maccuɓe, kono kadi jaggiraaka hilifaaɓe. Ɓeen ko gelooɗi ngoni daabaaji mumen. Woɗɓe ɓe jaggiraaka maccuɓe, kadi ngona hilifaaɓe ɓe, ɓeen ko daabaaji, ɓeen ko gelooɗi ngoni daabaaji mumen. Laamɗo o e ɓesngu mum ko gayi ngoni daabaaji mumen, walla geeni maccuɓe. Ko maccuɓe turu ko ɓe mbaɗɗo heen walla ɓe mbaɗɗo e gayi. Ɗum ko aada ɓooyɗo e ndi ɗon leydi. Ko ɗum saabi buubu waɗɗotaako e poora he. Poora noon woni mbabba ba. Eeyi, buubu waɗɗotaako heen. Buubu ko jinnaaɓe mum ɗiɗo fof maayi gila ko suka tokooso, adda e galle laamɗo o, kono wonaa maccuɗo. Mammel waɗɗi mbabba mum, dimbini koyɗe, poora giddi, ñekki ñekko ɓuumngo, buubu darii e damal galle. Ene sooynoo Mammel haa majjiti. Mammel nana yaha. Buubu nana sooynoo Mammel haa Mammel majjiti. Haa Mammel ngannduɗaa hoore ma naati e ladde. Alaa ko Mammel jogii so wonaa ngannduɗaa jambel mum. Ay, alaa ko Mammel jogii so wonaa jambel mum tokosel. Ɓannde nde ene suuma kire e kaalis, e kaalis daneejo. Ene hooba to ceɓɓetto, jambere nde kadi ene hooba to ceɓɓetto. Nde o ɓadii diiwaan mo Demmba Ñalel hoɗi o, tawi ko Allah sara heedi, woni takkusaan. Mammel ene sooynoo to bannge mum funnaange to, cuurki mawki ene wiimtoo. O yetti e galle Demmba Ñalel, tawi sukaaɓe ene ŋabbi e dow ngannduɗaa lolluuji, woni tataaji, ene cooynoo cumu ngu. O tawi ko ɓeen ene ŋabbi, ene cooynoo cuurki ki. Sukaaɓe rewɓe e worɓe fof, daande ko wootere. Ladde nde fof suurti, sumi. Ladde nde fof sumi, ladde nde fof sumi. Nde suddiiɓe, ladde nde fof sumi, nde suddiiɓe Demmba ɓe mbismiima, njaafoɗon, suddiiɓe Demmba ɓe mbismiima kanko Mammel. Ngaddanii mo ndiyam, o yari. O naamndii ɓe holto ngañ woni. Ngañ woni Demmba Ñalel, holto woni? Ɓe mbii mo, ngañ dey gila subaka dawnooɗo hedde dow ñallaa haa jooni noon artaani. Hedde daw ñallaa haa jooni artaani. Daw ñallaa ko ladde yaajnde ene waɗi heen to remetee e to remetaake. Kala lekki ki njiɗɗaa dañde ko toon ngannduɗaa hoore maaɗa dañataa ɗum. Mammel noon ardaano jooɗaade, kono o felliti fadde Demmba Ñalel haa nde arti kala. Ɗum noon, Mammel ardaano jooɗaade, kono felliti fadde Demmba Ñalel haa nde arti kala. Wadde enen mataw ko ɗoon tan padeten, haa ñande wonde ƴeewen holko Demmba Ñalel artiri. Sabu ko waajo wiyata ko daande loori jimdam mbayniima. Ɗum noon, banndiraaɓe ɓe haalirde Añam Ɓan Pulaagu Añam Yeroyaaɓe, yo jam Geno hiiren, so hiiri yo waal, haa ñande wonde so jeyɗo o ñaawi, so eɗen celli eɗen cellira. Ɗum noon, on njaaraama hettiyankooɓe haalirde Añam Ɓan Pulaagu Añam Yeroyaaɓe, Abbas Malal Abbas, Aissata Diallo debbo ngenndi. On njaaraama e golle mon paydinɗe. Ɗe ga bannge wonnoo ko giɗo mon Laamtoor Sall Abdoul Toksel. Tawi ko ɗo e haalirde Añam Ɓan Pulaagu Añam Yeroyaaɓe. Haa ñande wonde so jeyɗo o ñaawi, ma en njokku yeewtere nde haa ngannden mbele Mammel addi Demmba Ñalel walla addaani Demmba Ñalel. Ɗum noon yo jam waal, mbaɗon nder heen. On njaaraama.